en jetti geno jurmotoɗo jafotoɗo en juule nelaɗo men nulaɗo e men yettini haydara ngakkinani nulaɗo men mo jamirɗen yen juul e kala saha en jetti jinnaɓe men nene e baba wonɓe sababu garal men e o aduna en jetti ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada buuɗal yurmede so feri feeñi e nde windere moni fof ɗuwo e barkingal buuɗal jomgal buuɗal yurmede buuɗal men yurmede kala talata ene yaada e carika tawa kadi ko jertino weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men dendagal groupe men whatsapp jaam Allah waale mon musiɓɓam tedduɓe e kala talata so yi ha oɗo saaha hono musidɗo men ceerno Abdoulaye Sarr ene heewi addande en yewtere men taw ko yewtere ko fati buuɗal yurmede kala talata eɗen keewi addude ko fati carika men hande ma en kaal toɓɓere ko fati kayitaji e dendagal kayitaji fannu kayitaji kala ha tengti noon e kayit tawa ko kayit gadano mo neɗɗo foti hebde tawa kadi ko on kayit dendagal kayitaji goɗɗi ɗi neɗɗo sohlata e gurdam mum koye on kayit jomum heewi tugnade on paami tigi on woni kayit mo jiɗɗen haalde ko fate kayit jibinande wasiya men faade dendagal leñol men faade e dendagal ɓiɓɓe fulɓe faade e dendagal groupe men e faade dendagal hettiyankoɓe men ha tengti e tawteɓe e lappol palel dande maayo ngol rewo e worgo ha mayel Gambi ha to dendagal ɓiɓɓe fulɓe dendagal to fulfulde ndi wowlate eɗen eero bandiraɓe eɗen mbasiyo bandiraɓe yo tinno e kayitaji yoɓe tinno ɓe pewna kayitaji nde wonnoon aduna hande ko aduna kayitaji sabu en ji yettima e nokkuji hay ubbude mayɗo ene waɗa sahama jumum en namde kayit woni ko wiyete certificat de décès on kayit noon ko andinde wonde on neɗɗo mayi tawa ko docteur waɗi on kayit yidde andinde on mayde mum ko mayde naturel o wona baraɗo o wona posonaɗo musidɓe tedduɓe kadi ɗo e aduna juutde koyngal hay e nder gure men hay e nder galleji men e nder gure men tokose ma ɗum yetto sabu hande eɗen gandi nunɗal natti hewde eɗen gandi hande gueɗe kamtorinde ene jiiya e gure men en ji jamma e ñalawma wargoji ɓe jibina mbara ɓe mbara ɓiɓɓe mumen ɓe ene mbara jinnaɓe mumen e kala saaha kadi ko kareli sukaɓe ene mbadda ene mbardira saaha ko sukaɓe cimmoto simme bonɗo saaha ko sukaɓe men jarata kon jam woni sangaraji e doloji ene mandila ene mbardira e koye mumen ko ɗum waɗi musidɓe tedduɓe en mbima wat saaha hay so neɗɗo mayi hay goto ubbetake
so wona kayit ari taw ko kayit laamu walla kayit docteur hollirde wonde o ne foti ubbede ko mayde naturel o maayi o wona baraɗo musidɓe tedduɓe ɗum noon bandiraɓe eɗen mbasiyo bandiraɓe yo tinno e kayitaji eɗen belsidi kayitaji no feewi saabu heewi to jiiɗa sagata gorko jibina o mawni haw o foti nadde école haw o foti wattude janngoyde école tawa o wala hay morso kayit en jiito o sagata mawni ha o watti wadde ya garta ha o foti nadde hoɗande walla ni saha ha o naati hoɗande tawa o ala ko wiyete carte d'identité nde wonnoon cikkaten mataw carte d'identité ko sabu ɗannade tan aɗa yiye neɗɗo mawna heɓa carte mum d'identité musidɓe tedduɓe tawa ha gurna mum ha maaya meeɗa jogade ko wiyete passeport nde wonnoon o wiyata ko haaju makko ala e passeport o yahata caggal leydi haaju feroto neɗɗo ɗanngal ne wawi bettude neɗɗo aɗa wawi wiyede joni joni a gagnima ɗum ɗo ya saɗa yaha gaayi aɗa wawi noddede joni joni aɗa wawi sohlude safara joni joni aɗa foti sohlude yaade caggal leydi ndeke musidɓe tedduɓe neɗɗo kala kayit pewneteɗo neɗɗo no foti darade fewna kayit mum mbaɗa e jiifaji maɗa walla mbaɗa e sakkos maɗa mofta nde wonnoon ko kayidi woni foof musidɓe tedduɓe haaju keñoraɗo ne wawi feradema hen eɗen eero bandiraɓe no mbiɗen yo tinno e kayit jibinande saabu ɗiɗo kayitaji foof ɗi kalɗen wona carte d'identité o wona passeport o wona ko wawi wonde foof koma kayit jibinande woni ko mbiten juddu so juddu ala so juddu heɓaka hay kayit goto goɗɗo ala mo mbawɗa wadde musidɓe tedduɓe heewi sukaɓe men tuggi ko fate amen duuɓi amen fay dow en ji yoga e meɗen hay goto anda kadi jibina wiyete tan o jibina ko 70 o jibina ko 2000 o jibina ko 73 musidɓe tedduɓe anda ka lewru anda ka ñalawma anda ka waktu neɗɗo e kayit mum ene foti waɗede hen ñalawma mo jibina waɗe hen waktu mo jibina waɗe hen hitande nde o jibina waɗe hen nokku nde o jibina nde wonnoon hay e passeport e kayitaji goɗɗi fof pewneteɗi ene waɗi place inde jomum e yettode mum inde nene mum inde baaba mum lewru jibina ñalawma jibina hitande jibina waktu jibina e wuro jibina musidɓe tedduɓe e leydi ndi jibina ɗum noon fof ne foti andede ene foti waɗede e kayit jibinande nde yimɓe hewɓe so ngala ɗum ala e kayitaji mumen jomum jibinte wuura ha mawna ha wona sagata gorko ha yiɗa nadde école walla ha yiɗa ɗannade wiya yo fewnane kayita tawa o anda ñalawma o anda lewru sahani o anda hitande nde wonnoon kewɗen ko malinde wiye ko hitande ceeli nayyi walla ko hitande yooro walla ko hitande cumu walla ko hitande nde kaari maayi musidɓe tedduɓe ko ɗum heewi addude ɗen caɗele ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe eɗen mbasiyo jinnaɓe neɗɗo kala to wawi wonde so joom suudu ma ngarwi sa dañi ɓinguel wat feere so joom suudu ma ngarwi sa ronkani nawmo e nder cuuɗi ngarwinirɗi e nder ko wiyete peemiji o safro o jibina toon so jibini o fewnane toon wonde kayit o jibini e nder on hôpital e waktu mo jibina so yeehi ha timmi yontere o rokkama inde musidɓe tedduɓe jaaha to mairie déclara wonde a heeɓi ɓiɗɗo so tawi ko ɓiɗɗo gorko walla ɓiɗɗo debbo dokkaɓe kayit mo hôpital rokkuma o on kayit ene waɗa hen waktu ene waɗa hen ñalawma mo jibina dokka inde makko e yettode makko o fewnane kayit makko on kayit janggo ko on kayit andintamo o jibinama ko on woni kayit makko gadano on woni ko wiyete juddu o jogo on kayit janggo sukaɓe men hewɓe hande nanɗo donki nadde école aji
nana donki jangude saha aɗa yiɗa en jii e oɗo saha hande e yoga e leyɗele ko wiyete trafic des enfants cukalon tokoson ene gujje ene nawi ene jeeyoyi waɗi hande hayso ɓinguel ma sellani aɗa yiɗi nawde ngel hôpital aɗa yiɗi nawde ngel wuuro e wuuro aɗa yiɗi ittude ngel Mauritanie aɗa nawa Sénégal walla itta Sénégal aɗa nawa Mauritanie ɓaade ngel ala juddu ngel ala hay kayit goto saha sofereɓe ne calo nawde ngel an nawowo aɗa wawi jogade caɗele e lawol saabu aɗa wawi tumede ka gujjo aɗa wawi tumede ka gujjude ɓinguel ɓaade kay ɓinguel ngel ala musidɓe tedduɓe on kayita tengtinowo ko kanko tengtinowo on kayit ko an jibini ɓinguel ngel musidɓe tedduɓe ɗum noon tinnoɗen e kayitaji juddu pewnen sukaɓeɓe soɓe jibinama yoɓe pewnane kayitaji yoɓe pewnane kayitaji soɓe jonti nadde école ɓe naata école musidɓe tedduɓe sen mbaɗi judduji en mbaɗi kayitaji bawɗi wonde foofa mbaɗen photocopie ji ha heewa ɗi dokken nene yo moftu ɗi baaba mofta ɗi so tawi ko mawniraɗo walla kawiraɗo mofta musidɓe tedduɓe so tawi woodi kayitaji majjuɗi walla woodi kayitaji leppuɗi walla woodi kayitaji gujjaɗi walla woodi kayitaji gandanɗa hoore maɗa cumɗi hunde foof ne wawi arde hen tawa musidɓe tedduɓe jomum ene jogui on kayita ene jogui judduji mum ene jogui photocopie ji mum ene wawi yaltinde ɗin photocopie ji wawa fewnitirde kayitaji bonɗi ɗi musidɓe tedduɓe e oɗo saaha joni sen cuɓima haalde ɗi ko alhaali kayitaji e oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe eɗen gandi ɓooyata école aji uddita ɓooyata sukaɓe jaaha e natoyde école aji sukaɓe natoɓe école aji neɗɗo wawa nadde école ɗono ala kayit juddu neɗɗo wawa nadde école ɗono ala kayit juddu musidɓe tedduɓe neɗɗo wawa ummade wuuro tokoso ene nawe wuuro Mango o namde kayitaji e lawol tawa o ala kayit makko juddu musidɓe tedduɓe pewnanen sukaɓeɓe judduji hayso cukalel waɗama masalaha ngel naati école o wawa wadde examen o wawata wadde brevet o wawata wadde haydara ɗono ala juddu musidɓe tedduɓe toppitoɗen kayitaji tinnoɗen mbasen néglisde welde inde welde galle ko foof musidɓe tedduɓe so tawi a dañi ɓiɗɗo ko adi kada naata e welnere inde toppito kayitaji makko ha timma musidɓe tedduɓe welnude inde hirsude nayyi hirsa gayi hirsa jawɗi hirsa baali hirsa beyi musidɓe tedduɓe waɗa maaro ha heewa kirmasi ha heewa glace ha heewa jaram ha heewa ko belamma de musidɓe tedduɓe kono fewnande cukalel ngel kayita musidɓe tedduɓe ko ɗum ɓuuri wadde fayida ko ɗum ɓuuri wonde himmu kala cukalel so jibinama yo tinnoɗe ko adi cukalel ngel ne timma lebbi tati yataw ngel heeɓi kayit makko nde won noon leyɗele kewɗe so cukalel heeɓi lebbi tati so ɓuuri lebbi tati wawata fewnanede juddu hankkadi ma yaaha jugement eɗen gandi jugement noon ko tribunal woni ñawore enen noon hay goto men yiiɗa yaade ñawore hay goto men yiiɗa ñawdede hay goto men yiiɗa yaade tribunal hay goto men yiiɗa yaade gandanɗa hoore maɗa e nokkuji mbaɗi noon ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen toppitoɗen kayitaji yoga e kureji men hande musidɓe tedduɓe nana e laddeli nana e nder nguron tokoson ɓe ene ndewe jawdi ɓe ene ndewen gone gueson musidɓe tedduɓe sukaɓe jibine toon rewɓe cowo toon lebbi jeenayyi ha yonta jibinde meeɗa yettade hôpital jibina e nder suudu musidɓe tedduɓe ɓinguel woni ɗon ha inne ha ɓinguel watta yaade ha ɓinguel daña duuɓi 5 ha ɓinguel daña duuɓi 10 musidɓe tedduɓe wakko sawru watta aynoyde ɓoti ha ɓooya watta aynoyde baali ha ɓooya watta dawde fewnane sarede mum ene yahane arta tawa musidɓe tedduɓe hay morso kayid ala janggo e jamma fotte o wiye wona e leydi o jeeya janggo e jamma fotte o wiye koye Boko Haram o jeeya janggo e jamma fotte o wiye ko gujjo janggo e jamma fotte o wiye ko say janggo e jamma nangue o wiye ko clandestin musidɓe tedduɓe ɗum noon pewnanen sukaɓe ɓe kayitaji enen jinnaɓe pewnanen sukaɓe ɓe kayitaji kala cukalel jibinaguel mbiɗen ko adi lebbi tati ko adi kene naata e jugement
ya taw heɓi juddu mum so neɗɗo foti yonti hebde carte e duuɓi hebde carte d'identité yo fewnu carte mum d'identité musidɓe tedduɓe waɗa e poche mum mbaɗa photocopie kayitaji maɗa wona juddu ma mo joguiɗa o walla carte d'identité ma mo joguiɗa o mbaɗa photocopie so tawi a yiɗa yaadude e yumma o mbaɗa photocopie makko mbaɗa e poche maɗa so woodi so janɗa ɗomka musidɓe tedduɓe sa hoccama tawani anda carte d'identité kayitaji nana e poche maɗa saha en ji waɗa accident ji neɗɗo waɗa e accident gaño hen ronke andide kureji mum saha neɗɗo ne yana crise wefte wema hakke we are bemil ronka andidde haydara ronke andede saha ne waɗa accident ji musidɓe tedduɓe neɗɗo maaya hen wiye kaari maayi ronkama yitede saha neɗɗo ne aynoya yana ɗomka walla remoya yana ɗomka walla majja yana ɗomka maaya toon ronka yitede walla yiite ronka andede musidɓe tedduɓe ɗum noon neɗɗo kala so wawi yaade ene foti wadde kayide wona noon e guure tokose wona e guure mawɗe wona e tiiru wona e laddeli wona guese wona gaynako moni fof ene foti jogade kayide mum e waɗa kayide jeeyba muɗum wona photocopie carte d'identité maɗa walla photocopie passeport maɗa walla photocopie juddu maɗa mbaɗa e poche maɗa walla mbaɗa e kalbe maɗa so woodi ko hemma musidɓe tedduɓe tawaɗo wawi yitede ko ɓuuri yawde e ko ɓuuri yaccade musidɓe tedduɓe beele kadi sukaɓe men ene mbawa janggude nde won noon hande sukaɓe hewɓe musidɓe tedduɓe en ji nana donki janggude ko ɓen janggo gontata délinquant ji ko ɓen janggo gontata gandanɗa hoore maɗa simmotoɓe simme bonɗo ko ɓen janggo gontata wuyɓe ko ɓen janggo gontata violeur uji nde won noon ala koɓe pewni ɓe ngala koɓe jeehi hay nokku jamma e ñalawma eɓen e guure ɓe lelo ha 10 heures ɓe lelo ha 11 heures ɓe naata e cuuɗi musidɓe tedduɓe toppitoɗe no sukaɓe jangguiri yoɓe janggo école yoɓe janggo qurana yoɓe janggo araba yoɓe janggo anglais nde won noon jangde ene hokka éducation kewɗo ene rokka pinal kewgal ene rokka kadi musidɓe tedduɓe ene needi hewdi dañete koye école aji dañete koye duuɗe dañete musidɓe tedduɓe koye jangde neɗɗo noon wawa janggude mbiɗen ɗo no ala kayitaji toppitoɗen kayitaji pewnen sukaɓe ɓe kayitaji ko fate mariage uji men dewle men mbaɗen kayitaji men woni certificat de mariage uji men mbaɗen jiifaji meɗen ko fate galleji men pewnen kayitaji mbaɗen kujje galle puusuji men paɗen defte men moften ko fate teeru meɗen guure men ko fate taaride men ko fate musidɓe tedduɓe e taaride guure meɗen ko fate hurum guure men ko fate sincanuji men ko fate kolade men ɗe jeeri e ɗe waalo musidɓe tedduɓe ndenden mbaɗen kayitaji ko fate kolangal mbaɗen coopérative uji mbaɗen association ngaji pewnen kayitaji men wona kolade men jeeri wona kolade men waalo beele janggo e jaam so neɗɗo ari wiine wiine juuro hen jaltinen kayit mbiyen ko enen jeeyi ko kaaki men ko ngaluji men ko taaridi men walla ko kolade men so ɗum ala musidɓe tedduɓe ma jambureɓe janggo ma safalɓe ngar walla sereraɓe ngara walla jolfuɓe ngara walla wamronkoɓe ngara janggo e jaam juuro e leyɗele men walla jiiya ganda leyɗele kutoraka jaaha pewnoya kayitaji nde won noon hay galle maɗa mo jeyɗa hay soko sincan maɗa hay sinno ko an nangui galle musidɓe tedduɓe sa ala kayita neɗɗo yi galle maɗa walla yi guesa maɗa yeehi fewni kayitaji ha feewi ari janggo e jaam so wiine maaha son sa wi ko gallam walla a wi ko guesam ene rema a wi ko guesam musidɓe tedduɓe son ñawdu yi kanko o yaltini kayitaji ana ala kayitaji musidɓe tedduɓe ko kanko jeeyanma gonga pewnen kayitaji galleji men pewnen kayitaji sinkenuji men pewnen kayitaji kolaɗe men musidɓe tedduɓe e ɗanniyankoɓe ko adi neɗɗo en ji hewɓe ne ɗanno hande jomum en ndewa lawol lessa mbaɗa ko mbiyete clandestin tawa jomum hay morso kayit ala ɓe hen ene jogui kayitaji fenade musidɓe tedduɓe pewnen kayitaji ko adi ko neɗɗo ne ɗanno yo fewnu kayitaji mum ha timma jogo juddu mum fewna carte d'identité mum fewna passeport mum mbaɗa e jiifaji maɗa hay sinno ko lawol less ndewata hay sinno ko takalte pillu mbatta jogo kayitaji maɗa ha timma aɗa wawi rewde lawol less aɗa wawi wadde clandestin musidɓe tedduɓe tawa aɗa jogui passeport maɗa e jiifaji maɗa aɗa jogui identité ma e jiifaji maɗa
aɗa wawi yettade toon Allah rokkuma muccel Allah rokkuma udditare mbatta yidde ɗannade mbatta yidde wadde ya garta mbatta yidde yaade Chine mbatta yidde yaade Dubai aɗa ɗo marchandise tawa ala kayitaji musidɓe tedduɓe walla jiiɗa artude tawa ne jeeɗande ne jahatande caɗele lawol less holko Allah rokkuma aɗa yiiɗi artude aɗa yiiɗi rewde avion musidɓe tedduɓe ala passeport mo ala passeport jolata e avion mo ala passeport wawata jolde e avion musidɓe tedduɓe ɗum noon toppitoɗen kayitaji eɗen mbasiyo kadi ɗanniyankoɓe men wonɓe caggal leydi wonduɓe e galleji mumen musidɓe tedduɓe leydi mbawɗa wonde poppa so ɓiye jibinama e ndin leydi fewnu kayita ɓiye jogo on kayita ndin leydi musidɓe tedduɓe so yeehi ha ɓiɗɗo innama ko adi lewru ko adi lebbi tati wat feere jokkodira e consul mon walla jokkodira e ambassadeur mon pewnaneɗa kayitaji déclara ɓiye jibinama e ndi leydi pewnaneɗa kayit musidɓe tedduɓe mbaɗa photocopie ji ɗi pewnaneɗa au niveau de leydi gonɗa ndi e photocopie kayitaji maɗa e photocopie joom suudu maɗa dokkon wuuro foof leydi foof wuuro foof eɗen jogui représentant ji men dokken président ji communauté ji men dokken halfi ardiɓe en pewnoya ɗin kayitaji sukaɓe men pewnane kayitaji heewi to cukalel jibina Congo walla jibine Gabon o fewnane toon kayita ndi leydi tawa o ala kayit leydi makko o arta omo dañi duuɓi 6 omo dañi duuɓi 10 o arta e leydi makko o yiiɗa fewnude kayitaji o ronka ha wona musidɓe tedduɓe heddoma jugement mbiyeɗa ko hanma fewnude kayitaji leydi maɗa hayɗo fakalaji ɗi gueɗe woni leydi musidɓe tedduɓe eɗen mbasiyoɓe kadi jomumen kala wonɓe caggal leydi nde jomum wawata jokkodirde e consul mum fewna ko wiyete carte consulaire ene andina consul maɗa e leydi he so joom suudu ma ari pewnana ɗum carte consulaire so Allah sakkima on toon ɓinguel caggal nde pewnoɗa kayitaji ndin leydi mbaɗa photocopie ji e photocopie carte ma consulaire carte joom suudu maɗa musidɓe tedduɓe nelda consul mon walla nelda ambassadeur mon fewnanma ɗin kayitaji beele kadi janggo e jaam so woodi ko heeɓi on walla ko woodi ko ari consul o anda ɓesgu mum ha sabba naggam nan toon wawa ƴettude peeje musidɓe tedduɓe toppitoɗen kayitaji ndentoɗen ɗandiyankoɓe ndentoɗen kayitaji fenade guila e visa ji fenade ha e passeport ji fenade ha e carte d'identité ji fenade ha e carte séjour fenade musidɓe tedduɓe ha kadi gandanɗa hoore maɗa ko wiyete fausse nationalité tawa eɗen anda ka Sénégal najo ene anda ka pullo ɓi pullo aɗa waɗi pesode maɗa pina janggo kalda e neɗɗo ne fewnama juddu walla ne fewnama carte d'identité tawa ko carte d'identité fenade mbaɗa e poche ma janggo e jaam laamu wima séjour mbiya aɗa yaltina kayita ɓe darma eɓe gandi ka Kumba ɓi Kumba aɗa eɓe gandi ka ɓi Kumba eɓe gandi ka ɓi Mamadou ɓe namdoma ɓe mbaɗa hen losgoji musidɓe tedduɓe ɓe tawa gandanɗa hoore maɗa kayit mo joguiɗa o juddu mo joguiɗa o walla ɓe ganda carte d'identité mo joguiɗa o walla passeport mo joguiɗa o ɓe tawa ko passeport fenade ɓe tawa ko nationalité fenade musidɓe tedduɓe ko ñawore ɗum ko jugement jomum fayi ko kaso nde wonno nanguirede ala kayit nanguirede ala kayit nanguede ala séjour ɓuuri semorde e nanguirede kayitaji fenade nanguirede ala séjour nanguirede ala hay kayit goto ɓuuri semorde e nanguirede kayitaji fenade nde won noon kayitaji fenade ko faux e usage de faux so tawi a nanggama ala kayitaji aɗa wawi wadde arrangement 1000 aɗa wawi wadde arrangement 5000 aɗa wawi wadde arrangement 10 000 goppeɗa jaaha lawol maɗa kono so tawi a nanguirama faux nationalité a nanguirama faux papier musidɓe tedduɓe ko ñawore sa renaki kasoma ko ɓiye ronata sa renaki nde wannoɗa Allah boni ɗum noon tinnoɗen eɗen mbasiyo bandiraɓe ha tengti e ɗanniyankoɓe yo tinno e kayitaji tawa kadi ko kayitaji dewɗi lawol neɗɗo wasa yidde neɗɗo kosam hotaddan ɗum wiide mbewa goggo ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen e kayitaji pewnen gurnemeje men pewnen sukaɓe men kayitaji mum sukaɓe mbawa janggude fodɓe janggu nadde école naata fodɓe wadde examen mbaɗa fodde wadde brevet mbaɗa toppirɗen kayitaji kala so neɗɗo yahata wona e wuuro mum wona e wuuro janango wona wuuro tokoso wona e wuuro wona e ladde musidɓe tedduɓe mbiɗen yo neɗɗo sene wawi wadde carte d'identité mum e poche mum yo watta so tawi a huuli guila majjude wadde photocopie mbaɗa ɗum légalisé
mbaɗa e poos maɗa musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jaam buuɗal yurmede so feri feeñi feeñe nde ɗo windere feeñi mone foof ɗuwa e barkelngal buuɗal yurmede ko ɗum ɗo wonno hande wasiya men ko fate kayitaji e erade bandiraɓe yo tinno e kayitaji neɗɗo kala ko jogui fewnan ɗum kayit saɗa jogui oto ma fewnan ɗum kayit saɗa jogui galle ma fewnan ɗum kayit saɗa jogui fonde ma fewnan ɗum kayit saɗa jogui ɓinguel ma fewnan ɗum kayit saɗa jogui joom suudu maɗa fewnan ɗum kayit saabu hay hande hay debbo mo ndesɗa mo nawɗa juma huma musidɓe tedduɓe e oɗo saaha hande so tawi ala ko wiyete certificat de mariage janggo e jaam debbo neɗɗo goɗɗo ne wawi arde yaada e joom suudu ma yaaha waɗoya certificat de mariage hollira wonde ko joom suudu mum sa namdama an yo addu certificat de mariage ya addu seedantagal wonde ko an resi ɗum a ala on certificat musidɓe tedduɓe ko on rondonma ha weeya fukka e leydi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen pewnen kayitaji mbeto belsinoɗen kayitaji pewnen kayit kala bawɗo wonde pewnen kayit tiiɗani hay kayit goto tiiɗani kayit tiiɗat tan ko wasa fewnede nde foti fewnede nde hay hande sen jii Mauritanie ene wiye kayitaji ne tiiɗi musidɓe tedduɓe tiiɗira kayitaji koko wayno amen salinoɓe arde guila nde kayitaji ɗi mbiɓi saabu en jii nayeɓe hande en jiiɓe jiyata en jiiɓe mbawa yaade nana jogui kayitaji mumen e jiifaji mumen musidɓe tedduɓe deke en gandi weeɓino hayso tiiɗino hande weeɓi nde wonnoon kayita so fuɗɗoto ɗo ne weeɓi sen jii carte d'identité ko wiyete CEDEAO e nder leydi Sénégal waɗama erangu lebbi waɗama erangu fodde hitande joni musidɓe tedduɓe ko gratuite kono en jii yoga yimɓe ha joni garanani ɗin kayitaji ɗaccata ko ha wiyene udde walla ha wiyene heddi lewru heddo yimɓe ne dogga ene buskilira hen ene mbaɗoya ran ene mbaloya toon musidɓe tedduɓe kayit foof foti fewnede nde sa ummima nde poɗɗa ummade a fewni kayit nde poɗɗa fewnude nde kayit o ma newo e maɗa musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede so feri feeñi feeñede e windere ko ɗum ɗo wonno buuɗal yurmede men hande ko fayete kayitaji ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on